بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, caggal nde jettude Allah subhanahu wa ta'ala, julden annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala nde yafato en bakkatuji men, Allah suura ayibaji men, Allah subhanahu wa ta'ala jabana en dendagal dewe men Allah. eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala kisal e dadal aduna e lakara. eɗen ñaaguimo kadi ndew dandata en e dendagal musibaji e woroddeji beyoji hande e aduna. so ɗum yawti no jeeya e programme mo yiyete TV lelni ngam janginde e findinde e kala ko fate diine l'islam, no jeeya hen madda al aqida as sahiha, woni matière aqida, woni fimde l'islam e fimde subande, fimde mo ganda ne asalasam ko ɗum fimno kanko e sahabaɓe makko. walla ni sa wela mbiya at tawhid woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala. hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala addi en e dow leydi, ko ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala tagi en. Allah subhanahu wa ta'ala wi: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. anduɓe ɓe mbi ya'budun firtata ko yuwahhidun woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala. wadde aɗa wawi wiide ko ɓuri himmude, ko ɓuri fayidinde e ko jangete e diine l'islam fof woni tawhid walla aqida. ko ɗum ɓuri himmude e dendagal ko jangete e diine l'islam. nde tawno nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ndew nela kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o woni Makka duuɓi 13 omo nodde faade konngol tawhid woni la ilaha illallah. ko ɗum tan wonno ngoja makko jamma e nyalawmo, koye ɗum tan o yahata, koye ɗum tan o noddata kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni la ilaha illallah. nde tawno konngol la ilaha illallah woni konngol tawhid. konngol la ilaha illallah neɗɗo so jaɓi ɗum ɗoftima ɗum, on sanga kanko o rendinta Allah subhanahu wa ta'ala hay hunde. hande noon yo Allah faabo hewɓe julɓe konngol ngol eɓe gandi ɗum, eɓe jangi ɗum, walla eɓe jangto ɗum ko heewi. kono kam noon mataw ha hande ɓe paamani ko ganduɗa ko woni la ilaha illallah ko yahata. par ce que hande e rendoji men jiyata mo ganduɗa o no jangto la ilaha illallah ko heewi subaka e kikide, kono kam ko gollato ko fof no firta konngol ngol woni la ilaha illallah. jiya mo ganduɗa no laya walla no janga la ilaha illallah e hen sahaji omo yima ɗum la ilaha illallah, la ilaha illallah, omo yima ɗum, kono kam ha hande taw kanko o sertani e ko ganduɗa ko woni shirk, woni rendidinde Allah subhanahu wa ta'ala. ta Allah subhanahu wa ta'ala wino kanko omo yaafo dendagal goopi ha heddi ko ganduɗa ko woni rendidinde mo e hunde. kala mo ganduɗa rendini Allah subhanahu wa ta'ala tagore, on sanga kala ko gollino fof Allah subhanahu wa ta'ala firtat ɗum. ta jare darde so naate jeyngol kanko toon o sasato o yaltata jeyngol, wal iyasu billah. wadde julɗo no hani no jangirta gueɗe makko aduna, o waase
o wasa funtede hen no hani kadi o jangira nonu gueɗe makko diine walla diine makko o janga ɗum o anda ɗum o anda kadi la ilaha illallah tenti noon ko ganduɗa ko woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala o janga ɗum haw faama ɗum o anda ɗum no feewi nde tawno dendagal dewe Allah wawa jaɓede sona julɗo o koko tongi e ko ganduɗa ko woni tawhid woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala walla aqida woni daɗi dendagal dewe Allah ɗe so tawi moƴƴi tan dewe Allah ɗe no wawi moƴƴude so tawi moƴƴani dewe Allah ɗe foof moƴƴata aɗa wawi wiide aqida walla tawhid woni fondement so moƴƴi tan kala ko fawa e dow mum no wawi moƴƴude so tawi moƴƴani noon wal iyasu billah yo Allah faaba wadde hande hewɓe e men no jangto la ilaha illallah kono kam e nder golle mabɓe eɓe mbaɗa ko ganduɗa ko no firta konngol la ilaha illallah mo ganduɗa o jangi tawhid o andi ko woni tawhid o andi ko woni la ilaha illallah ko yahata on fotani yaade e baamule omo sakka juuɗe makko omo duwo mayɗo o sikka on no wawi humtindemo haajuji makko wadde on ha hande famani ko ganduɗa ko woni la ilaha illallah wadde on la ilaha illallah makko no ngakki on diine makko l'islam no ngakki ko hono noon kadi mo ganduɗa hande no wiya la ilaha illallah jamma e ñalawma kono kam kanko omo famno e goɗɗo mo wona Allah subhanahu wa ta'ala mo ganduɗa no wiya la ilaha illallah jamma e ñalawma kono kam kanko omo yakori e goɗɗo mo wona Allah subhanahu wa ta'ala hande eɗen nana ɗum ko heewi eɗen nana ɗum ko heewi nana neɗɗo no wiya minde walla julɗo no wiya minde kaari walla ceerno kaari woni ko kanko jakorimi aduna e laakara walla iyasu billah wadde on ha hande famani ko ganduɗa ko woni la ilaha illallah wadde on ha hande omo hedde ko ganduɗa ko woni shirk woni gopol Allah mo ganduɗa walla bakkat mo ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala wi ko o yafota ko ɗum abadan wadde jangude ko ganduɗa ko woni tawhid e hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala no himmi no feewi ko ɗum saabi ne sallam heddi e Makka duuɓi 18 omo nodda e ko ganduɗa ko woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala nde sahabaɓe makko paami la ilaha illallah ɓe paami ko ganduɗa ko woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala on sanga kanko ne sallam o jangini ɓe ko heddi ko e diine ko foof ko hono noon kadi kala mo nelanno e sahabaɓe makko o wiyata ko so yeehi e nokku sangam yo jangin ɓen ɗon ko ganduɗa ko woni tawhid woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala ɗum kam no jeeya e ɗum ɗon misal walla yeru e ɗum ɗon woni Mu'adh ibn Jabal nde Nela sallam nelimo wimo ko no Nela sallam nelimo to Yaman ko wimo ko aɗan yaha eɓe ganduɗa ɓe ko ahlul kitab en woni yahud en nasara en kono kam ko iɗota janginde ɓe yo won hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala woni shahadatun la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah seɓe paami ɗum ɗon noon on sanga janginaɓe ko ganduɗa ko woni njuulu janginaɓe ko ganduɗa ko woni askal e ko way noon wadde ɗum ko gardini darsuji men hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kala ko feewi hen ganden koye Allah subhanahu wa ta'ala ummi kala ko ngakki hen walla ko tata hen koye men wassalamu aleykum wa rahmatullah